الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس قال أأسجد لمن خلقت طينا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين، سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين، وجاء بالإسلام وهدى أمته إلى الإيمان وأرشده إلى ملة الإسلام، صلوات الله وسلامه عليه أجمعين. صلوات الله عليه وعلى أهل بيته وأصحابه أجمعين. أما بعد، en darakeno keña e nder suurawol Isra'i 17ɓol, e aya ka 60 ha ɗon mbalɗen, en ummoto e aya ka 61. E Jawmiraawo wiyata, "Wa iz qulna lil mala'ikati isjudu li Adama fasajadu illa Iblisa qala a asjudu liman khalaqta tina." Wa iz qulna, an annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, wakkati min mbi mala'ika en, min ɗon dokkuma habaru, ya annabijo Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama, ni Allah wimo. Nane ma Jibrila, Jawmiraawo lilata mo to Nulaaɗo Allah, umra mo, mo umra ummatore maako, ko bo mo haɗa kaɗol gongol ngol mo yottinanta ummatore maako, to ɓe ngaɗa kaza, to ɓe ngaɗa kaza. Ko bo habaru ko fe'oto e Makka, Jawmiraawo lula Jibrila wara wi'a annabijo Allah, nda ko ɓe ngatta, nda ko ɓe shiryoto. Ko bo ko fe'oto e Madina, Jibrila jippo daga Allah, wi'a Nulaaɗo Allah, nda ko fe'oto, nda bo ko ɓe ndarwata. Ko bo goɗɗo waɗa laifi nder sahabo en, Jibrila jippo inji Allah, wi'a Allah yaafake mo. Ko bo goɗɗum fe'o ba annabijo hokka enɗam goɗɗam e dow ummatore maako, ko da ɓe munafuki en maako. Nder ɓe mo joddi, Jawmiraawo lila Jibrila wi'a, "Ta fu'utu waɗan ɓe kaza, ngam ɓe njawake yam, ɓe njawake ma, na ɓe ngiɗuma." To ɗiɗi fuu ko Jibrila waddanta Nulaaɗo Allah. Ko bo Jawmiraawo lila Jibrila, njaha mbi'a Nulaaɗo Allah, ndokka mo habaruuji annabo en caalinoɓe no ɓe ngaadi e ummatooje maɓɓe. Jom bo habaru ɗum jangeten ɗum Jawmiraawo ko lili Jibrila yecco annabijo Allah wi'a mo, nda no mo waadi Jawmiraawo on e mala'ika en e dow shani Iblisa. Wa iz qulna, wakkati min mbi mala'ika en, lil mala'ikati, mala'ika en maako hanko Allah on. Wakkati Jawmiraawo wiyata mala'ika en muɗum, annabijo Allah nan habar kan e honduko Jibrila amin. Min mbi mala'ika en, "Usjudu, ndicce komne Adama, annabi Adama." Fasajadu, sey ɓe ndicci, ɓe turi, illa Iblisa, sey Iblisa. Qala, sey ngel wi, "A asjudu liman khalaqta tinan?" Min on no fotumi ni'i diccento tagaɗo loofre, tagiraɗo e loofe? Ni ngel wi Allah. To kanjum woni ngel holli Allah mawnitaare. Ɗu'um woni ceyɗaanu maako. Ɗu'um woni mawnitaare. Ɗu'um woni joddal na ngam Allah. Ɗu'um woni misaali nde ni wangi fuu, annda keerol barka kadin wari. To heɓino kama, to heɓayno kama bo Allah suurti ɗum kadin, shikenan anndama. To ɗiɗi fuu ɗum jikku Iblisa, Allah reenu ummatoore Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Jawmiraawo hanko mo tagi huunde fuu, nden bo kala tagdi maako fuu ndi ɗon les umroore maako. Nden Jawmiraawo on wi'a, "Ndaa no ngimmi ngatton, ngaɗanon waane kazaajo kaza." Nden kadi bo tagdi umraari ndin sey ndi wi'a, "Ba hanyum ni'i umrete kaza?" To ni Iblisa arti holli Allah. Naane ma Iblisa ɗum shaggel ginnaaji. Kala ginnawol fuu annda Iblisa rimi ngol. Ya ɗum ɓii Iblisa, ya ɗum taanu Iblisa, ya ɗum njaatu Iblisa, ya ɗum tattaɓa kunne Iblisa. Ginnawol e ngol woni fuu e duniya, ko ɗum iri ngole, ɗum ƴiiƴam Iblisa, ɗum zurriya Iblisa. Bano ɓii Aadamaajo ko hoɗa toye, ko wuura toye, ɗum ɓii Annabi Aadama ko zurriya Annabi Aadama. To ni Jawmiraawo tagiri ɗum. Amma Iblisa ɗum shaggel ngel Jawmiraawo tagiri ngel, misaali waato hiite. Amma bo hatta Jawmiraawo yangitira ngel e giiteeli lahira. Amma Allah laamiiɗo aarti inniri ngel no e innde wonde innde maagel Azazilu. Na fa Azra'ilu. Azra'ilu o kam nyande mo jippani neɗɗo wala. Amma innde Iblisa Azazilu, na Azra'ilu, Azazilu. Ni Jawmiraawo inniri ngel, Azazilu. Nden e asama'u duniya bo ɓe ɗon innira ngel, ɓe ɗon innira ngel Harisu. Sey taaniraaɓe maagel e njaatiraaɓe maagel innirta ngel Abdul Haris. To, ni woni Iblisa bo, aslu ma Jawmiraawo lammini ngel e dow ɓiɓɓe maagel e taaniraaɓe maagel e njaatiraaɓe maagel. Sey nde ngel jooɗi e leddi daga Annabi Adama tagaaka, ngel jooɗi ndungu dubuure e duniya. Jawmiraawo tagani ngel korowal gongal, kujeerawal mangal. Ɗon ngel jootto, ngel hiito hakkunde ɓiɓɓe maagel e taaniraaɓe maagel e njaatiraaɓe maagel. Nden Jawmiraawo umri malaa'ika'en wi'e ginnaaji ɗi, ɗi ngaɗa kaza, ɗi ndewira Allah kaza, ɗi ndewira Allah e kaza. Wala artuɗo gedduɗo, misaali sey kangel ngel Azazilu ngel Iblisa ngel, baaba ginnaajiyel ngel. Ngam ta wi Sheyɗaanu, na Iblisa ngonduɗa tan. Sheyɗaanu kam kala ko torrata fuu innde maajum Sheyɗaanu. Kala ko toonyoto fuu innde maajum Sheyɗaanu. Sawa'an ɗum ɓii Aadama ko ɗum ginnawol. Kala ko torrata fuu innde maajum Sheyɗaan e ɗemngal Arab. To ngam maajum wakkati uuzota, "A'uuzu billahi minash sheytaanir rajiim," a ɗon uuzo ko toonyoto ma fuu e ko torrata ma fuu. Allah waaway nasta, Allah waaway misaali e baawɗe muuɗum sey ngi'a Iblisa ngel, ngel nasti nder ɓernde ɓiɓɓe Aadama'en, ɓe ndarwani ma ko halli, ko ɓe mbii ma kalluka, ko bo misaali ɓe ndarwan ma ko halli e fitina e sharru. To ɗum fuu ɗum Sheyɗaanu nastata ɓerɗe ɓiɓɓe Aadama'en, ngam ma torra woɓɓe. Ɗum fuu ɗum kuugal maagel. Naane ma, ndaa no ngel wi'ata e yeeso ngel wolway. To kanjum, ɓaawo ngel jooɗake ndungu dubuure e leddi e ngel hiito, Jawmiraawo lili malaa'ika'en ɓe, wato cakkangel Iblisa e zurriya maagel, ɓe ndewira Allah e kaza e kaza e kaza. To wala artuɗo mawniti e dow dewal nga'al sey Iblisa baaba ginnajiyel ngel. To, kadi bo ko ɓuri ɓattaki ngel ma, kadi ma sey mawniti e dow dewal. E ɗum tokkito, e ɗum laylayta, har ɗum fuu ɗum wari ɗum wonniti e dow dewal Allah. Allah e muñani, sey ɓe fuɗɗi, sey kon fuɗɗi warwarturki. Ɓe mbara o, o wara o, o wara o, o wara o. Nden Jawmiraawo kadi bo sey jippini malaa'ika'en e dow misali hona ɓe. Ɓaawo Jawmiraawo jippini malaa'ika'en hona, e misali sheyɗanuuji e ginnaaji, ngam ma ginnawol, ginnawol ɗum zurriya Iblisa. Woodi bambanci hakkunde ginnawol e sheyɗanu. Woodi ginnawol juulngol, naa ngol sheyɗanu mawol. Woodi ginnawol saalihiwol, naa ngol sheyɗanu mawol. Amma bo ɗum zurriya Iblisa. "Wa inna minnal muslimuna wa minnal qasiduna," Allah wi. Ginnaaji ɗin non ɗi nootori Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Woodi yeeɓɓe nder amin, woodi bo sharruma en nder amin. Ni ɓe njaabori Annabiijo Allah sallallahu alaihi wasallama. Nde Annabiijo Allah yahani ɗi waazu. To kadin to en mbolwe haala sheyɗanu fa ka ɗuukka, en ñaamay jemma men. To kanjum woni Jawmiraawo wi lil malaa'ikati, malaa'ika'en, "Usjudu, sujidane li Adama," fa sajadu, sey ɓe ndicci, illa Iblisa, sey Azazilu kangel, ngel wi, "A asjudu, noye ndiccirtomi, mi hoomna tagiraaɗo loofe?" Sey Jawmiraawo wi mo, "Noye?" Qaala ara. Mi yiɗino mbolwen no ɓikkon maagel noye, rewɓe maagel noye, duuɓi maagel noye e leddi. Nde ngel yahi, no ngel yaari asama'u, ɗiɗi fuu ɗum haala. Amma mi yiɗan jooɗanoɗen tafsiru sheyɗanu tan. To amma qaala, "Ara'aytaka haza allazi karramta alayya." En taway ngel toya e nder Suratul Kahfi, en mbolwoy ka to Allah jaɓi. "Ara'aytaka," sey ngel nooti, ngel wi, "Ara'aytaka," noye wiyata ka Jawmiraawo. Wato, ka a yiima, ka a yiima. Non fa ngel wiyata Jawmiraawo. Ka a yiima. Inna lillahi wa inna ilayhi. "Ara'aytaka haza allazi karramta alayya." Ka a yiimana Jawmiraawo, on ɗon mo ɓurnuɗaa mo e dow am, wato Annabi Adama. Mo ɓurnuɗaa mo e dow am, mo teddinɗaa mo e dow am, mo ɓurnuɗaa daraja maako e dow am. Amma kam won ko ngi'ata to am ko wela. "La in akhartani," ta sabbitinii yam a maayi nilawaayi yam har fuufande, har misali ragare duniya. "Ila yawmil qiyamati," haa darngal. No ngimmiten min kam ta ma, mi heɓa sabbugo, mi heɓa duuɓi ɗuuɗɗi to mi maayi lawa. Njaara yam har darngal. Ngi'a ko ngaɗaymi zurriya Adamu maaɗa o on. Ni Iblisa wiyata Allah. A'udhu billah. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. "La ahtanikanna," ay misali wato ni ngaɗaymi ɓe, mi laatoto mi wanyay ɓe, nden bo mi waɗay gaaba kalluka hakkunde maɓɓe. Ndaa o ɗum ɓii Aadama, o ma ɓii Aadama, kadi ngalewol ngal am, sey mi waɗa halleende hakkunde maɓɓe, ɓe kallindira, ɓe ngaabotiro, ɓe nganyindira, ɓe narrata, wala giɗɗo bandum, wala gi'oyiya bandum. Min o ta sabbitine ma haa darngal ni ngaɗaymi nder zurriya maako, hanko Aadamu maaɗa on. Illa qalilan, sey ɓe keeriɗa. Kamɓe ɓe kam mi waawataa ɓe, amma ko ɓuri ɗuuɗuki kam sey to mi waɗi junngo am e geɗal am nder maɓɓe. Jawmiraawo sey wi'i noye? Qala izhab, Jawmiraawo wi'i, nge'el dillu ton, yah, yah ton, faman tabi'aka, won tokkiiɗo ma e nder zurriya Aadamu. Annda bo annabi Aadamu on na hanko tan woni annaboojo. Mi waɗay annabo'en 124,000. Ɓe fuu maɓɓe ɓe ngadday shari'aaji, ɓe ngaazoto ummaatooje maɓɓe. Walaa annaboojo boo mo wi'ata ummaatoore muuɗum sharru ma e fitina ma e bala'u maaɗa. Ngam ma ɓe ngoɗɗo sharru ma, sey to mi suurtii ma hakkunde jeyaaɓe am e dow konduɗe annabo'en am, aan Ibiliisa. To ngam maajum yahu, to wonɓe keɓuɗaa tokkiima ma, to fa inna jahannama, annde on fuu mooɗon mbarjaari mon jahannama. Jaza'ukum, kanjum woni mbarjaari mon, jaza'an, kanjum woni misaali mbarjaari mooɗon, kanjum woni misaali, ɗum woni mbarjaari mooɗon, jaza'an mawfura. Waato ɗum woni dokkal mooɗon. Ko dokkaymi on misaali, waato azaaba jahannama. Wastafziz man istata'ta. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأشرب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. Misaali, ni woni kala ɗowtaniiɗo ma fuu, ni woni mbarjaari maako jahannama, ya Sheyɗaanu, ya Ibiliisa, ya Azazilu. Amma wastafziz man istata'ta minhum bi sawtika. Way, essir, misaali, waato mo ngi'ata ba a jaaloto mo e nder tageefooji am. Bi sawtika, e noddaandu maaɗa, a anndina noddaandu Iblis. Ko fe'oto fuu na ɗo kam. Na'am. Way Jawmiraawo wi'ata, waadata e Iblis. Mo wi'i, noddu mo mbaawata nodduki, a anndina noddaandu Iblisa. Noddaandu Sheyɗaanu ɗum gimol. Noddaandu Sheyɗaanu ɗum mbaggu. Noddaandu Sheyɗaanu ɗum duudaali baggi. Kanjum wi'etee noddaali Sheyɗaanu. Ngam wakkati gimoowo yimata, yejjitay Allah, walaa Allah nder ɓernde mum. Onon nanooɓe gimi e wakkatiyel ngel, walaa Allah nder ɓernde mum. Mo walaa Allah nder ɓernde maako e wakkatiyel ngel boo, walaa ko ɓuri ɓattaaki sey Sheyɗaanu. To, wa ajlib alayhim bi khaylika, waato saamnir fucci maaɗa e dow ɓe ngiɗɗa, e dow ɓiɓɓe annabi Aadama. Kanjum woni misaali mo saamnuɗa dow muuɗum fuu, to kadin aan e maako fuu on kisata, ya Iblisa. Wa rajlika wa sharikhum fil amwali wal awladi. Ta yiɗi yahir e kosɗe ma, mo njaaluɗa fuu to mo ta heɓi mo. Kanjum woni ɗum geɗal ma on fuu jahannama fa'oton. Allah reenu en. Wa sharikhum fil amwali, a anndina wa sharikhum fil amwali, ñaamooɓe riba. Entaare ñaamooɓe ñamaale biyataako. Kanjum woni misaali, a maaydi e ñamaande. Dammuɗe aljanna boo sukkanto ɓii Aadama maayduɗo e ñamaande. Ko annaboojo juuli neɗɗo, Allah yaafataako ɗum. Ngam ma waɗi non zamanu annabiijo men sallallahu alaihi wasallama. Sahaaboojo goɗɗo wari, ɗum waddi janaa'iza muuɗum. Nden Nulaaɗo Allah ƴamata, "A alayhi daynun?" Woodina ñamaande dow maako? Sey annabiijo Allah wi'i, "Woodina ñamaande dow maako?" Sey goɗɗo wi'i, "Woodi." Sey annabiijo Allah wi'i, "Sallu ala sahibikum." Njuule dow gimɗo mooɗon. Allah haɗi yam juuluki dow mo ñamaande, maayduɗo e ñamaande. Nden neeɓaayi balɗe seɗɗa, sey kadi bo Allah maayni goɗɗo nder sahaabo'en. Ɗum waddi mo juulurde annabiijo men sallallahu alaihi wasallama. Annabiijo Allah wurti janaa'iza habbire, sey ƴami, "Wonna ñamaande dow o bo?" Sey ɓe mbi, "Ee, lalle woodi." Sey annabiijo Allah wi, "To njuule dow maako, na Allah haɗi yam juuluki dow tokketeeɗo ñamaande." Sey sahaaboojo goɗɗo wi'ete Aba Qatada, sey mo wi, "Wa alayya daynuhu ya Rasulallah." Ñamaande maako dow am, mi biyoto nde annabiijo Allah, to Allah harmina mo juuluki ma e dow maako. Bo woodi misaali zumunci hakkunde am e on, e maako. Annabiijo Allah wi, "A yoɓay?" Mo wi, "Mi yoɓay." Mo wi, "To mbo'ine safuuji." Annabiijo Allah habbiri dow maako, fuɗɗiti habbiri, fuɗɗiti habbiri, fuɗɗiti habbiri, kabbirooje nayi dow gawaare. Annabiijo Allah silmini. Nden ɗum hooci ɗum yaari mo genaale, ɗum uwi mo. Waali weeti, ɗum juuli zuura. Sey Annabiijo Allah ƴami Aba Qatada, mo ina mo no ngaɗanɗa e nyamaande soobaajo ma? Mo wi, "Kay, Annabiijo Allah, mi yejjiti, amma ay mi yoɓay nde, wala ko ɗume." Mo wi, "Ay yam no njooɗoriimi ɗo, mi ummataako, mi nastata sey a yahi a yoɓi nyamaande maako, ya Aba Qatada, yaw ngarta." Aba Qatada ummi yeeso Nulaaɗo Allah, yahi hawti nyamaale, yahi yoɓi misali tokkoowo mo nyamaande. Nden mo warti, mo tawi Annabiijo Allah, mo, "Annabiijo Allah, mi yoɓi." Mo wi, "To jooni ɓandu maako fewtata e taare azaba yenaande. Jooni ɓandu maako fuɗɗay fewtuki kadin daga wuti wuti azaba yenaande." Mo juuli mo bo, ɗum Annabiijo Muhammadu juuli mo keenya. Juuli mo amma nyamaande mo ɗon tokke. Kanjum ɓii Aadama nder sunna Nulaaɗo Allah. To ɓii Aadama maayi, na way shikenan sey to ɗum timmini jana'iza, waali nyande sadaka tati, mbi'en to woodi marɗo nyamaande fuu wolwa. Na non, ɗum kuskure mawɗum. Daga mo uwaaka, ndaaroton misali, waato nyamaande maako, njahon mbi'oɗon mo, daga mo nastaayi yenaande, ko ɗum moye nasti yenaande, nyamaande ɗon dow muuɗum, azaba huɓɓata nder maako, ngam ma no mawnirɗa fuu, no marirɗa daraja, a waɗaayi sahaaboojo. Sahaaboojo nin non laatake e dow maako, in ji Annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. Ko nder ndongu maako, ɓiɓɓe reenooɓe ndongu ɗum, to ɓe ngiɗi baaba maɓɓe huɓɓa nder yenaande ni, to usa kadi ɓe sudda ndongu ɗum. Amma to ɓe ngiɗi ɓe fooftina mo azaba, ɓe kooca nder ko mo acci, ɓe njaha ɓe njoɓana mo nyamaande maako, sannan ɓe njaha ɓe uwa mo. Ni woni sunna Nulaaɗo Allah, defte diina e shari'a ni holli. To Allah reenu en. Amma sabbitinki wa sey nyande sadaka tati, ko nyande sadaka 40, ɗo kam kadi on annda no mo wa'ata. Allah reenu en. Ngam maajum ɓiɓɓe laatiiɓe misali maayɗo, onon haani kakkilanon. Onon bo jaɓooɓe nyamaale, kala nyamaande jaɓa fuu mbinde. Ya ayyuha allazina amanu iza tadayantum bidaynin ila ajalin musamman faktubuhu, Allah wi. Wal yaktub baynakum katibun bil adli. Neɗɗo fuu jaɓi nyamaande, winda jo'ina. Winda jo'ina, ni Allah wi. Na jaɓa tan sawta ya humta haaje muuɗum. Ngam Allah andi tema wala mo mbi'ata ka maayda e nyamaande. O bo rella no wara wi'a, misali wato maayiraaɓe mi ɗon tokka baaba mum nyamaande. Hanyum yaafaaki, relli bo no wiira ka, ɗo ɗo tokka nyamaande. Baaba bo ton nder azaba, Allah suddu asiri. To ngam maajum nyamaande doole winde. Ko ɓuri famɗuki ɗum, nodda kore ma mbi'a nda en ngon nyamaande fa to wane, Allah andi. Ko nodda ɓiya mawɗo kakkilɗo mbi'a mo, nda fa en ngoodi nyamaande to wane, Allah andi. Allah haɗ en mayduki e nyamaale. Barka Annabiijo men Muhammad. To kanjum woni misali, wa sharikhum fil amwali, ay hawtir e maɓɓe e nder jawle maɓɓe, bano noye, bano nder cogguuji, toñanngeeji cogguuji en, ko waɗa huunde wonde ko wooɗa, hawta ɗum e booɗɗum, yaara ɗum luumo soora, ɗum ɗon fuu Seyɗaanu wii mi waaway mi nasta luuɓe maɓɓe. Ngam ma Seyɗaanu nde ƴama, Seyɗaanu nde ƴama, ɗume won noddaandu ma? Sey mo wii mbaggu entaare gimol. Sey ɗum ƴami Seyɗaanu moy to woni jooɗorde ma? Mo wii gaɗaaji e layɓirɗam e juujiire entaare hiisirde, ɗo wiyete fellere e mbaalaymi. Toye ñallata bo? Mo wii e ñallami bo luuɓe ñallaymi, ngam mi wonnita cogguuji juulɓe Allah ɓe nasta hiite. Mi waɗana ɓe suuno toñannge, ɓe njaha ɓe toño woɓɓe, laato mi won geɗal e nder misali, wato luuɓe maɓɓe, nden ma ni mi majjini ɓe. Ɗiɗi fuu ɗum sharru Iblisa, Allah reenu en. Hawtuki booɗɗum e ko wooɗa yaara luumo, ɗum Seyɗaanu aardi gaɗoowo non. Luutu Seyɗaanu tokka Annabiijo Muhammadu ɓuraniima. sallallahu alaihi wasallam. Allah reenu en. Allah bo laɓɓina jawdi meɗen. Allah laɓɓina luuɓe meɗen. To won ko wanno, Jawmiraawo yaafo en. Allah haɗen metuki non bo. To won gaɗo non, Allah reenu en. To kanjum woni Jawmiraawo sey wiyata, "Wa sharikhum fil amwali wal auladi." Ko wiyete wal auladi? Sheyɗanu wiyata waaway hawta zurriyawol muɗum nder zurriya ɓi Adama julɗo Allah. Bano noye? Misali, bano ɓiɓɓe njeenu. Njaha ko bo debbo marɗo teegal yaha jeena. Ko bo gorko marɗo teegal hanum ma yaha jeena. Ɗiɗi fuu maaji ɗum sheyɗanu zugotooɓe ngam ma waɗa geɗal nder ɓiɓɓe moɗon. Danyiraaɗo e non bo mo debbo jeenoowo danyi ɗum fuu, inna muɗum jeeni, kanjum wiyete dayugol ngol sheyɗanu nassingol, ko mo danyata fuu ɗum geɗal sheyɗanu. Non bo gorko jahoowo jeenida e woɓɓe, ɓaawo a jeenidi e goɗɗo mo danyata fuu, ɓaawo ɗon ɗum geɗal sheyɗanu. To Allah reenu en. Kadi no ngatten kanditoɗen ni ɗum wayi. Kola, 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 ngi'a mere. Ngi'a an a geeto, ngi'a bo ɓiɓɓe Allah suddu asiri. To Allah reenu en jamaare. Allah woɗɗin sheyɗanu e jawli men, e jawle men. Allah woɗɗina sheyɗanu e luuɓe men. Allah woɗɗina sheyɗanu e daygol men. Allah woɗɗina sheyɗanu e teele meɗen. Allah woɗɗina sheyɗanu hakkunde yiɗɗaaɓe meɗen. Barka annabiijo men Muhammadu. To kanjum Jawmiraawo wiyata, ay yahu, an andi, wa'iduhum, njaha zugoɗaaɓe no ngiɗɗa fuu, jaɓuɗo zuga maɗa fuu, mi hawta on nder jahannama, ni Jawmiraawo wi Iblisa. Wa ma ya'iduhum sheyɗanu, onon ummatore annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wala ko sheyɗanu zugorto on sey e esso. Ni ngel essirta on, ngel waɗana on mawnitaare e yidde hoore, nden bo ngel sudda layfi mon, ngel wumna aybe moɗon, kollon ko moye onon ngoni deydey, ko luuti on bo na deydey woni. Ɗum wiyete misali esso sheyɗanu, Allah reenu en. Inna ibadi. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. Inna ibadi, anda misali jeyaaɓe am ɓe, ya Iblis, Jawmiraawo wolwanta ngel e sappo ngel. Woodi jeyaaɓe am woɓɓe cuɓaaɓe, ya Allah waɗ e nder cuɓaaɓe. Woodi jeyaaɓe am woɓɓe ɓe am heɓe keerimi, yalle tawen ɗo nder keeraaɓe Allah. To kamɓe Allah wolwanta, Allah waɗ ɗum enen en fuu meɗen ɗo. Enen e ɓiɓɓe men, e zurriya men, e mawɓe men, e saarooji am men, e sakiraaɓe men, e yiɗyiɗɗaaɓe men, e ɓe ngiɗɗen, e soobaaɓe men, e tokkal men. En fuu meɗen. Ya Allah, barka annabiijo Muhammadu. Yalle tawe en ɗon nder keeraaɓe Allah. Yalle tawe en ɗon nder ɓe Jawmiraawo heeri. To kanjum Jawmiraawo wiyata, "Inna ibadi", woni heeraaɓe am, jeyaaɓe am. Ɓee ɗo, "laysa laka alayhim sultanun", a wala jaalogal fa e dow maɓɓe, hakkilan ngel. "Wa kafa", ay misali, "bi rabbika wakilan." Ni Jawmiraawo sappori Iblisa. Ay, ya an annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, "wa kafa bi rabbika wakilan." Wala reenoowo ma, reenanoowo ma ummaatoore ma, jaabaniiɓe ma, sey Allah on wiyete wakiili maɓɓe e dow sheyɗanu. Allah heeroto ɓe kenan e dow sheyɗanu. Allah bo haɗata ɓe sheyɗanu. Allah reenu en. Allah waɗ en nder keeraaɓe Allah, ɓe Allah haɗi sheyɗanu naatuki sheyɗanu. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما. Rabbukum, Jawmi on, taguɗo on, mo ndewoton. Jawmiraawo on wi'ata ka Nulaaɗo Allah. Jawmi on mo ndewoton on, hanko woni min, inji Allah wi'ata ka Nulaaɗo Allah. Allazi, hanko woni yusji lakumul fulka. Allahu akbar. Hanko dillinta gereeje mooɗon e dow maaje teekuuji. Na dey ngero kon ko, na dey ngero hon kon ɗo. Ngero hon kaataako hon kon ɗo. Kon kerseten ndiyam nder maakon, shi, shi, shi. Na iri maakon. Kon ɓiɓɓe siyasa waddanta en ɓee ɗo. Na ɗum iri maakon. Yau kan baya kusa da ni. A nda jiji baba ɗo. Yusji lakumul fulka. Gereje ɗe Allah wolwanta e ɗo, ɗum gereje laatiɗe e meɗuɗo yaha teeku ko nastuki teeku andi iri maaje. Dilloje lebbi jeweego ɗon nder maaje. Ɗon nder maayo, ɗon nder teeku. Lebbi 3, lebbi 5, lebbi 6, lebbi 8. Ɗon nder ngurdam ɗam, ɗam fuu maajam nder ɗon ɓe ngatta. Nga hoocowa kaya ho, kaya ho, kaya ho, kaya ho, kaya ho. Nder ɗon wala ko wala. To iri maaje, nasson onon e jawle mon, e dongle mon, e ɗume fuu naaton. Ngaɗon ka dilluki caka teeku. Wala no ngam famara ngan ba juulurde nde ɗo tati ko nayi. Famara ngan. Famara ngan ba juulurde nde ni tati ko nayi, towki e yaajuki e juutuki. Ngam mootaaji kam, ngam mootaaji 500 kam nattay. Accuka diilaaji, accuka buhuuji, accuka ɓiɓɓe Aadama en. Nyalɗe ɗiɗi min ngaɗi, min ɗon nder Maliya, min kijjoy daga Misra, daga Qanatu Suez. Ayo. Nder ɗon, an kam to en fuɗɗi woluki kadi bo ka warta hiro. Yusji lakumul fulka. Ni Jawmiraawo dillinta on nder gereeje. Ndaare ne moƴƴe maako, mo reenani on gereeje ɗen ɗe mutata nder teeku. Dongle mon e tedduki mon e huunde mon fuu nder gereeje ɗen. Nden bo eɗe ndilla, eɗe ndilla. Nden bo ɗe mbembataako. Jawmiraawo andini on no njaarirton gereeje ɗen. E reena on. Allah bo haɗi dabbaaji ko liɗɗi mawɗi ɗi ngara, misali, wato ɗi tunƴitina on gereeje ɗen kalkon. Ɗum fuu Allah reenani on ɗi. Wallahi, ngere nga mbiyay may, les maaga laɓe. Laɓe mawɗe. To ɓe omti injim ho kon, injim ho njeego. Ɗiɗo, kadi bo ton to waɗi awa 6, kadi bo ɗiɗo, kadi bo ɗiɗo, ni ɗum watta. Les ɗon ɗum laɓo ngokko ni, injiwa ngan nga watta ka firluki laɓe ɗen. To linga ngon nga wari, ba les ɗon sey ngi'a ton on keƴƴinga. Tan ɓaawo mooɗon tan sey ngi'on kawai ndiyam teeku jillindiri e ƴiiƴam. Aywa, ɓiɓɓe suusey njaha ton. To, ni Jawmiraawo fuu hokki ɓii Aadama dabare no reenirta hoore muuɗum. Naa bo hanyum reeni hoore muuɗum. Jawmiraawo hokki ɗum fasaha e deenal Jawmiraawo. Sawa'an juulɓe nasti nder gereeje ɗen, ko heeferɓe nasti nder gereeje ɗen. Allah e reeni ni, Allah ndaarata heeferɓe nasta gereeje ɗen, halka ɓe. A'a, Allah reeni ɓe ni. Allah ndaaraayi juulɓe geddooɓe nasta gereeje ɗen, Allah nangita ɓe nder teekuuji ɗin. Allah haa yaara ɓe, ɓe njahata har ɓe ngarta fuu. Ɗum fuu nder deenal Jawmiraawo taguɗo en mo ndeweten. To kanjum wiyetee yusji lakumul fulka fil bahri, e nder teekuuji. Litabtagu min fadli, eɗe ndondi dongle luuɓe mooɗon. Ɗum ko soodoyɗon daga ton on njaaray toya. Ko bo ɗum ko koocoton daga toya on ngartiray ɗo. Ɗiɗi fuu kanjum wiyetee litabtagu min fadli. Ko bo nastooɓe gereeje nanga liɗɗi, iri liɗɗi mawɗi ɗi, iri liɗɗi teekuuji ɗi. Ɗum fuu fa, ya onon ɓiɓɓe Aadama en jeyaaɓe Allah. Ɗum hinnoye Allah, innahu, on ngiina ko wolwetee ɗo. Kana, ɗum laatake, bikum, e mooɗon, rahiman, Allah hinnori on ɗum ngam ma keɓon no nguurdoton e nder misali aadalaaku Allah. Na, wa iza massakumu durru. وإذا مسكم الضر في البحر ضل تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكفى بالإنسان وكان الإنسان كفورا. وكان الإنسان كفورا. وإذا مسكم الضر في البحر ضل من تدعون إلا إياه فلما نجاكم إلى البر أعرضتم وكان الإنسان كفورا. Ay bo kam wallahi. Allah kenan. وما ربك بظلام للعبيد. وإذا مسكم الضر في البحر. Heewi to ɓiɓɓe Aadama en naati nder gereeje ɗen. Goɗɗum gerehi wonno. Goɗɗum bo Allah wadda hendu caatundu wara, misali tafa wembuki gerehi kin. Goɗɗum bo ngi'on gerehi kin eki diwna, eki dimbo, ngam ma hendu sembindu ndu ɓuri sembe e caka teeku. Ngam ma wala ko heeli ndu yeeso e ɓaawo, fuuna e hirna, woyla e fombina. E Jawmiraawo tagiri ndu e sembe maaru, non ndu warta ndu fiira gerehi mooɗon. To non, wa iza massakum addurru, wato misali, to laatake misali, wato Jawmiraawo ndaarni on huunde wonde caatunde wakkatiyel ngel on ɗon nder gereeje mon e nder teeku mon, kanjum woni fil bahri. Dalla on fuu mooɗon, onon heeferɓe Makka, e onon heeferɓe duniyaaru, e onon yeddooɓe Allah, juulɓe, ɗi fuu maaji, dalla man tad'una illa iyyahu subhanahu wa ta'ala. Sey ngi'on geddi mon ɗin ɗi fuu maaji on darni ɗi. Jawmiraawo wi'ata ka Nulaaɗo Allah. Sey ɓe ngi'a keeferaaku maɓɓe ɗum, ɗum fuu maajum ɓe acci ɗum. Ɗum fuu ɓerɗe ɗen ɗe kooti to amin, minon taguɗo ɓe. Ngam minon njoofi keni ɗin, minon ndillinta gerehi kin, minon bo ndeenata ɓe nder maaki. Sey ɓerɗe maɓɓe fuu, kadin wakkatiyel ngel kam mi hammi ko alajiijo waɗaay ɓe imaanu. Jawɗo Makka ni warti waɗaay ɓe imaanu wakkatiyel ngel. Ngam ɓe ngi'i waade, ɓe ngi'i halkere. Dalla man tad'una, wala mo ɓe toroto illa iyyahu, sey Jawmiraawo on. Falam, nden e ɓe mbi'a, "Allah hisna ɓe, Allah hisna ɓe, Allah hisna ɓe." Allah on bo sey jaabi, Allah on sey jaabi ɓe, sey hisni ɓe. Ngam Allah ndaara ɓaawo ɗon no ɓe ngatta. Falamma najjakum, nde Jawmiraawo hisni on ilal barri, ngurtiɗon gereeje ɗen, njaaɓuɗon leddi, a'radtum, kadin imaanu hal garkal kal e nder maayo, sey ngi'on kadin kadi bo on ngejjiti kal, on kooti keeferaaku mon. Wa kana al insanu kafuran, ni min ngi'irta ɗoɗaare maɓɓe e geddol maɓɓe e keeferaaku maɓɓe, ya Annabiijo Muhammadu. Min andi ɓe, min andi kuuɗe maɓɓe. Afa amintum? أفأمنتم أن يخسف بكم جانب البر أو يرسل عليكم حاصبا ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا؟ Summa la tajidu lakum wakilan. Afa amintum? Afa amintum, on tammono kadin to on ngurtake gereeje ɗen, on ngurtake teekuuji ɗin, on tammono on koolɗinake na kadin Allah on halkirta on na entaare muuyo maako wongo? On tammono, afa amintum, on koolɗinake na kadin? Allah on shikenan on estiri mo e imaanu hal mo on. On estiri mo e du'a hal mooɗon. Shikenan mo halkaay on nder teeku. Mo wangini on, on jaaɓi leddi, on ngurtake maayo teeku. On tammono shikenan on estiri ɗum Allah non na? Ina. An yakhsifa bikum janibal barri, to Allah muuyi halkuki on, sey ngi'on leddi non ndi njaaɓoton ndin, keɓɗon hoolɗinaare nden, sey ngi'on Allah munni on nder leddi ndin. E njaaɓoton, nanon, misali on njaaɓi deydey, on mutaay, sey ngi'on on njaaɓi fellere wonde on muti. Min mbi'a leddi moɗa on, e on ndilla, min umra leddi ndin e njaaɓuɗon ɗon moɗa on. Min mbaaway min umra leddi ndin, ngam ma minon tagi ndi, minon umri ndi. Aw yursila alaykum hasiban, ko bo min mbi'a malaa'ika'en hoocowa kaaƴon nder sijjil, nder ɓunndu hiite, waɗa ka ugaaki on kaaƴon azaaba, har kalkiron non. Nden summa la tajidu lakum wakilan, on tawata goɗɗo keelanoowo on misali azaaba an to mi yiɗi halkuki on e ko toye. Ndar fa har ni Jawmiraawo hoolirta. Allah reenu en. Am amintum an yu'idakum? أمنتم أن يعيدكم فيه تارة أخرى ويرسل عليكم قاصفا من الريح ويغرقكم إذا كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبيعا؟ Sadaqallahul azim. صدق الله العظيم. Ay, am amintum an yu'idakum? On kammono on koolɗinake na? An yu'idakum fihi taratan ukhra. To Jawmiraawo wi'ata to mo muuyi, Sey mo suunnira ɓe, ɓe nana suuno wiituki jahaale maɓɓe ta nder maayo ɗon. Sey ngi'on kadi bo on kaɓɓi shiri mooɗon, on ɗon nana suuno yaadu. Ngam Jawmiraawo yiɗi halkira on nder ton. Walaa bo ko hatta on. Dokkuɗo on shawara to jahon fuu mbi'on walaa ko hatta on. Walaa ma mbi'on remmi fotaay haɗe am. To ni, an yu'idakum, mi so'itina on, fiihi, e nder maayo ngon, taratan ukhra, kadi bo. Fa yursila alaykum qasifan min arrihi. Sey to on ɗon caka teeku, bo jemma, bo nyiɓɓol, sey mi yoofa kena caatunga nga tagumi, nga wara nga wemba gere mon, nga ƴeera nga, nga hippa on nder teeku. Shikenan, liɗɗi keɓi abinci. Enen jeeɗi ɗon. Na onon dey, heeferɓe dey ɗum wolwanta. Allah, enen kam, en juulɓe ay. Allah ɓedda reenki en. Fa yughriqakum, Jawmiraawo munna on, onon heeferɓe Makka, bima kafartum, e keeferaaku mooɗon. Dulakum, nden ngeeƴitooɗon nyaamre mon e nanre mon yeeso mon e ɓaawo mon, on tawataa goɗɗo alayna bihi tabi'an. On tawataa goɗɗo woɓɓe kaɗooɓe min waɗanki on nin non ɗum. Walaa bo mo min ngatta jaalna on to min ngiɗi halkuki on. Allah reenu en. Oh, Allah reenu en. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. Allah reenu en e nangitande mum duniya lahira. Allah reenu en e azaba tikkere maako duniya lahira. To Allah laamiɗo jaɓan en suumayeeje meɗen. Allah hoynan en suumayeeje meɗen. Jawmiraawo sowana en mbarjaari meɗen. Allah waɗ en nder jaɓanaaɓe. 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 Allah jaɓan en suumayeeje meɗen. Allah nyawta nyawɓe meɗen. Allah hentana en jogaaki diina meɗen. Allah hentana en jogaaki diina meɗen. Allah bo faabano en iimaanu meɗen. Allah hakkilan en daygol meɗen e zurriya meɗen. Allah haɗi sheyɗaanu geɗal e nder caaniiji meɗen, e nder geɗeeji meɗen. Barka annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallam. Allah laamiiɗo reenan en saarooji en meɗen. Maayɓe nder maɓɓe, Jawmiraawo hinno ɓe, yurmo ɓe, yaafo ɓe. Allah laamiiɗo reenana en enɗam meɗen. Allah barkiɗina nguurndam meɗen. Allah humtana en haajeeji meɗen. Allah faayana en fii meɗen. Allah yajjina riskuuji meɗen. Allah darwan en fii meɗen. Sana'aaji men e luuɓe men, Allah barkiɗin. Allah tokken khayru barka Qur'aana. Allah faamtina en sana'a men. Allah faamtina en luuɓe meɗen. Allah hokka en riibaaji caahiiɗi. Allah hende en e riibaaji kalluɗi. Barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah nyawtana en nyawɓe meɗen. Allah nyawtana en nyawɓe meɗen. Jawmiraawo hoddira daliila nyawteegu maɓɓe. Barka annabiijo men sallallahu alaihi wa sallama. Saarooji en meɗen wonɓe nder genaale, Allah yaafo ɓe. Allah laamiiɗo hinno ɓe, yurmo ɓe, yaafo ɓe. Allah hawta en e maɓɓe e aljannaaji Daarussalam. Allah ceetina ɓe, ceetina en annabiijo men Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah reenan en sukaaɓe meɗen. Allah reenan en ɓiɓɓe meɗen. Allah reena en beera en gelle meɗen. Allah reena en ɓiɓɓe rewɓe gelle meɗen. Allah reena ɓe e sheyɗaanu. Allah reena ɓe e sheyɗaanu. Allah reena ɓe e sheyɗaanu, e kaydu sheyɗaanu. Allah reena ɓe esso sheyɗaanu. Allah reena ɓe fitina e nganyaandi sheyɗaanu. Barka annabiijo meɗen Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Allah waɗa hawtande men nde ɗum daliila hawtal meɗen e nder ɓernde annabiijo men Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Allah waɗa bo ɗum daliila kawtal men e ceetogal annabiijo o Muhammadu sallallahu alayhi wa sallama. Allah barkiɗina riskuuji meɗen. Allah bo yajjina riskuuji meɗen. Allah waɗ barka e nder risku meɗen. Allah laamiiɗo yajjina risku ɓaale meɗen. Allah jeynita ɓaale meɗen. Allah haɗ en wala barka Qur'aana. Allah haɗ en wala barka annabiijo Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Janngooɓe diina, Allah faamtan ɓe. Fukaraaɓe diina Islaama, Allah faamtin ɓe. Allah waɗa ɓe ɗum dangle diina, ɗum ɗoyle diina. Allah faamtin ɓe no Allah yiɗi faamte. Allah faamtin ɓe no annabiijo Allah yiɗi faamte. Allah faamtin ɓe no diina Islaama yiɗi faamte. Allah jaɓana en, Allah jaɓana en, Allah jaɓana en. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. Wa salamun alal mursalin. Gelle men ɗe Allah barkiɗina ɗe. Allah faaru ɗe yeeso. Jama'aare gelle men Allah faaru ɓe yeeso. Allah ɗuɗɗin risku muɗum e gelle meɗen. Allah ɗuɗɗina risku muɗum e juuɗe meɗen. Gelleeji filitiiɗe gelle men, kanje ma Allah riskina ɗe khayruuji ko riskini gelle meɗen. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun.